Adama Boubacar o salmina bandiraɓe e inde dingiral fulɓe so tawi won gonɗo tono habre en caggal ɗum jehen to mawɗo meɗen ceerno Yahya ko kanko jogani en hande toɓɓere so tawi Allahu o jaɓi inchallah ɗum noon Adama Boubacar ak konngol e yeeso ma toon ɗon dokka bandiraɓe ɓe yimɓe wonɓe toon e ɓoggol calmodira e mumen inchallah ko ndaaren golle Adama Boubacar jarama ceerno Amadou a salminama a juurama min calmini kadi hettiyankoɓe kuuɓal no mbiɗa ni tan ko aadi bilaɗi saladaji ɓe fuɗɗitare mi kewɗen wadde jamma talata kala yewtere men tokkel peeje en mbisni hettiyankoɓe kuuɓal to banggue téléphone ha to banggue titiji hay application ji wadde noon bismiɗen waɗa fewje ɓe uttini tan sowmani witto mum gongol ko jam jom ceerno Amadou tigi Allah jarama en calmini bandiraɓe ɓe kala joni on jehen to ceerno Yahya o salmina bandiraɓe o rokka en mbaadi toɓɓere meɗen hannde nde poɗɗen yewtidde bandiraɓe so tawi Allah o jaɓi ɗum noon mawɗo Yahya konngol e yeeso ma en calmitima Oumar Ly kadi kono feewi o neldi en salminaɓe bisimilla ma assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe e rendaɓe e jaam e jamalun radio Ngendi on calminama on juurama fulɓe dubago e dingiral fulɓe e kokori ko fof calmini bandiraɓe arɓe ɗo ɓe en calmini musidɓe men ɓe mbiɗa nanɗo en e ɓoggol ɓe ko nande ceerno Ibrahima Kane mo lik Seydou e sohna Kardiatou Tall mi salminimo mi juurimomo ceerno Oumar Ly kañumne kadi en calmini ɗumen Demba Sow denɗiraɗo one kadi salminama Kalidou Camara Seydi Camara en mbima bisimilla ewa kadi ceerno Amadou Dia Amadou Boukari Dia a salminama a juurama ane ceerno Adama Boubacar en beltimo kadi e hawri ɗo ɓeɗo bandiraɓe kadi ɓe ganduɗa ko joom aadiji kadi gendiyankoɓe aroɓe e saaha foof e oɗo ñalawma kala nde ndenduɗen ɗum noon tan en calmini bandiraɓe fof en beltimo no mbiɗani tan toɓɓere nde ko heñorade saabu ko ni tan nde ardi kono ceerno Amadou Boubacar jaafoɗa de jaafoɗe de nam ñifo o téléphone joni noon komin jiiɗi hande addude bandiraɓe ɗaccon e téléphone he ko ceerno Amadou Dia heewi ko gendiyankoɓe men foti koɓe daraniɓe ɗemgal ngal walla ko daraniɓe landaji politique walla ko baabiraɓe ɓe ganduɗa gurdam mumen ko nafoore mawde wonno walla sernaɓe ɓe ganduɗa ene ballatno ene diine men tawa kadi ko jinnaɓe men ɓeɗon fof e saahaji nde guuri nde ene heewi caɗele wonɓe jiiɗaɓe won kadi ɓe kuccani e mabɓe ɓe ɗaccat tan ha ɓen maaya nde puɗɗo wadde ñalawmaji ɓe mbiya mbaɗum ziyara walla eɓe mawnina ɗumen so ɓen birnima hankkadi ɓe mbatta arde galleji he walla ni so ɓen maayi ɓe mbatta addude ko ñamete ko yarete tawne jomumen cellani haydara balletake mbaɗantake ewa kadi so tawi jeeyi hankkandi ne wiye ɓeɗo ko mawɓe ɓeɗo ligganimo Ngendi ma mbaɗane ñalawmaji mawɗi ewa hankkandi ne joguiɗo danga mum ara joguiɗo jibol mum pular ara walla joguiɗo jibol mum mawlude ara ewa hankkadi ne heddo jomumen ne mawnina o nokkude mawninamo tuma nde o ala ɗon yeti en ngala peeje ko joguiɗen anduɓe ko joguiɗen moƴƴuɓe ko kala ko poɗɗen mawninde mawninen ɗumen gila ne guuri ko adi en ɗaccaɗen ha maaya yeti neɗɗo ko ma maaya tan nde teddine nde waɗane ko moƴƴi nde haalne ko moƴƴi walla ɗum ɗo kam jogani ko waylude kala jiɗɗo haalede janggo e jaam e moƴƴere nde waɗana ko ma maaya beele yimɓeɓe mbawa mawninde ɓe teddineɓe soɓe gonno koye moƴƴere ɓe ɓeydo e moƴƴere he soɓe gonno koye peewal ɓe ɓeydo e ngal ɗon peewal kadi ɓe ganda koɓe jogui ɓe mbawa yaltinde tawa jomumen ɗaccaka ha maaya saabu en jii heeɓe ubbitoɓe taniraɓe nayeɓe ɓe ganduɗa ko andunoɓe no feewi e gurdam men goni tan koye nder cuurel mumen ngala ko ñaami ngala ko jaari kono ko jeeyaɓe Allah moƴƴuɓe hay goto meeɗani yettade ɓe ma ɓen ma janggo jaam tan ma woni taniraɓe mum walla hoddiɓe mum walla almuɓe jangguinno ndewani e mum garta mbiyana mawnina jomum
mbete kam en mbawa dañde yiyande e yitere nde ganduɗa joomumen ne mbawa yettede ene mbawa teddinede e guila e gurnameji mumen ndeɗo toɓɓere de ceerno Amadou Boukary en kaldani kono ndeɗo tan woni gaddumi so tawi ende waɗi mana tan jokken so wonno way kadi la ilaha illallah mi artiri konngol e maɗa ceerno Amadou Boukary Dia tigi a jarama ceerno Yahya yo Allah yo moƴƴere ko toɓɓere pattam lamiri sabi ko ɗum goƴa leñol ngol nde leñol ngol yiyata daraniɓe leñol muɗum sinno tawi no wona ɓe usto no kaldirɗa ni e ngan sanga wona cente dente jogiiɗo jimol mbiɗa adda jogiiɗo beytol adda jogiiɗo wonɗen ɗon geɗe fof adda mbele en potani dañande ɗum feere kala teskaɗo wonde a faamide darnde muɗum e leñol ngol ene jogii wona on ɗon sifa en waɗi batte jomum andine e darnde muɗum nde gila e gurdam muɗum so tawi omo foti ɓeydude o ɓeyda ko ɗum nde foti wonde kadi ko ɗum haani wonde sabi so tawi en teskima tan kam teskoya laaɓɗo en kewani ɗum yiide dokkaɗo ngal ɗon teddugal gila e gurdam mum sinno tawi no wona hono musidɗo meɗen yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum Mamadou Demba Sy ko jayde yanke moƴƴo kadi ngana to leydi meɗen Mauritanie to o dañi miijo o rokku bam meɗen Amadou Tijani Bal mo radio Mauritanie ngal ɗon teddugal gila e gurdam mum ƴeewa o adimo ɗum yaade kono ɗum kam waɗiɗo noksot ɗo kadi ne hewɓe beltima hen kadi ina jeeyano e darnde makko jogade gonɗon miijo e kala jiyaɗo ina dari nden ɗon darnde rokke ngal ɗon teddugal Allah junnani balɗe ɗe noon eɗen min duwanoma noon no fewi kono ko kalɗa ɗo ko hunde hande nde poɗɗen rendude goto e meɗen fof rokka hen miijo muɗum holko foti wonde gonga ni kamɓe e yaaɓe ɓe ne kay waɗanteɓe ɗin ɗon ñalawmaji beele ɗin ɗon ñalawmaji no ɗe jiyarata ni ina rewi lawol so tawi ina rewi lawol jewtiden hen jokke so tawi won pergitte goni hen ƴewtodiren ɗum e koye men so ina foti waylede mbaɗi no waɗirte ni wayle mbeɗe sikki ɗum ala ko bonnata haydara sinno tawi no wona ko ɓeydi hen noon Allah jarama e ndeɗen toɓɓere ko toɓɓere wonde fayida kadi nde ari ke sahama en a jarama ɗum noon en jahatto Adama Boubacar to ƴeewen holno yiiri toɓɓere nde e hol miijo makko e ndeɗo toɓɓere caggal ɗum udditen ɓoggol ngol bandiraɓe mbadden hen soppojoro walla ƴoogo jurto jombani hande so Allah o jaaɓi ma en dan ko kalɗen hen ha heewi sabi ko woni hen ko ene haale ene foti hewde tabarakallahu machallah ɗum yo Allah yoɓe noon moƴƴere mawɗo Yahya a jarama Adama Boubacar konngol yeeso ma a jarama no fewi ceerno Amadou en beltanima kadi ceerno Yahya Dia e ndeɗo toɓɓere wonde fayida so tawi en ƴeewi ceerno Amadou won jewte to meɗen to mato ɗi watni kono koɓe kewiri koko tabu won gueɗe kewɗe yimɓe o cuusa haalde walla jiiɗa won jewte mbaɗe e nder belde kono kam ko hunde yiyande ko ganduɗa kam ko ma neɗɗo rutto tan nde gueɗe muɗum kettine ko hunde hulɓininde haran tan wawi hadde
en jetti noon ceerno Amadou Samba Dembélé e golle baɗɗe fayida en jiini wonɓe kadi heɓɓe waɗanede teddule baaɗe e hono noon won kam e to Sénégal to won fuɗɗi wadde kadi gueɗe baaɗe wax noon ko wonde wonde fayida kono kam ceerno Amadou hay so tawi wayani noon naasigagal ne ko hunde hamnide nde wonno neɗɗo so tawi ko gila e gurdam makko hay goto heɓɓinani hay so tawi ni won heɓtinɓe kono joomumen nani deƴƴitat ina paadi ha jomum wutto hankkadi ngara ene mbaɗa ko fewani walla ni est ce que janggo e jamma oɗo leliɗo ko waɗante ko machine yaadi hen so tawi no wawno artude wi ala pirte ɗum ɗo mi yaadani hen so renaki hewɓe kam ma gartan no mbaɗa ɗum ɗon nde wonno hande wonko waɗate jimi mbaɗe ha heew walla ziyaruji mbaɗe ha heew ko waɗate toon ko mate ina moƴƴi to neɗɗo to walla moƴƴani holko woni anni o holko woni fandare wonde hen nde wonno ceerno Amadou gueɗe kewɗe hande jam ko gadduɗa kadi ko hunde hulɓini welani haalde kono kam ko ɗum wal waɗa hen tan sotoro sinno ko saw kam neɗɗo e gurdam makko kala ko waɗi to banggue ɓamtare leñol kala ko waɗi to banggue darde makko ha leñol foof setti jomum kam reconnaissance foti wadde kono wona ha rutto so ruttimo janggo e jaam waɗane gueɗɗe ganduɗa so tawi no e gurdam muɗum walla ni so tawi no wawno artude wi ɗum ɗo mi yadani hen sorena hena waɗa ɗum ceerno Amadou Ba eyyi ko noon tigui no mbiruɗa ni tigui ko noon kañum ɗum hawnori foof ko moni kala nane hettani hoore muɗum wutte gendiyankagal caɗele ɗe ko ɗo ɗe puɗɗi taw mo kala hande pinɗo o hettana wuure hoore makko wudde o ɓorna ɗum hoore makko o ñantira ɗum hoore makko o wiya hoore makko ko gendiyanke toɓɓere adande fonde safrede e leñol meɗen ngol hande ko oɗo kaɗo haala e ɗum majjini yoga e yimɓe meɗen ɓe kala pinɗo o hetta wutte o hettana hoore makko wutte o ñanta wutte o ha o yooɗa o wiya hoore makko ko gendiyanke hammi li noon yo Allah yommo moƴƴere wonɗo waɗi yimɓe wootere omo haala yo yimɓe kaalanmo hol gonɗo gendiyanke nden yimɓe wasata taw Adama Boubacar no jogii ɗum enen en ngalande no meɗen ɗo sinno eɗen joginode en kennanno ɗum joni yimɓe ɓe kono en mbiyat Adama Boubacar so tawi ende toon yo tinno o yiilono ende ketto ɗende seeɗa eyi noddittoɓe gendiyankagal ɓe ko kamɓe kaljini leñol meɗen ngol noon Adama Boubacar so tawi a nani danamɓe ƴeewa tigi so tawi yimre nde nan toon ko wona ɗum ko en uddittu ɓoggol ngol tan joni ƴeewen rokkude bandiraɓe meɗen ɓe konguɗi goto foof haala hen miijo mum e ngan sanga kuccenen golle goɗɗe so Allahu jaɓi ɗum noon gadortoɗen hande ko camaranajo o dokken mo teddugal hande uddidde yewtere hay sinno ni o handani hen kandi nanan mo hen inchallah Khalid Camara ko gole yeeso ma assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on kadi mi weltima nden jiimi ɗeɗo alluji fo ɗo hena ko mi meeɗano yiide walla kadi ko hunde ko miijotonomi mbarima ɗum wat walla ɗum komi meeɗa miijade ni ma wat ngari ko way hono ni hena e radio dingiral fulɓe ene wonde radio Kokoriko e Tulle Dubaw rendidde tan ni e ko hunde welde kadi ko hunde wande fayida
so leñol ene annino ene anni rendude kadi ene jogori rendude e haalullaji ɗi